falamma raja'u nde ɓe dutti ila abihim fewde ba maɓɓe qaalu ɓe mbiya abana e baabi amen ganda koye muni aminnal kaylu haɗama e amen ɓetu sa tottitani min miña amen o ɗum noon fa arsil ma ana nel wondude amen akhana miña amen o nattal mbele min ɓetane saabu so min nawani min ɓetantaki wa innanu minen lahu wonandem wala hafizuna ko min renoɓe qala babiraɗo o wi hal amanukum alayhi ala ko haɗimi hoolade on e makko illa kama amintukum ala aqihi so wona hono no kolorima on e dow mawni ko gadinoɗo min qablu ko adino mi holinoma Yusuf yaade mon mbarɗon ɗum ɗo ɗone ko ɗum haɗimi hoolade on e makko mi suusa mi yamirani wa qad fa'altum bihi ma fa'altum mbaɗɗon e on ko mbaɗɗon ko fallahu noon khayru hifdan Allah woni masalan Allah ɓuri moƴƴude to banggue ndenka walla fallahu khayrun hafidan ha sa yiɗi mbiya noon ne sella ko tamyis wona wayno farisan hafidan tamyiz ene sella mbiya fallahu khayrun hafidan eyyo wa huwa Allah o arhamur rahimin kala ɓe ene jurmo Allah ɓuri wawde yurmade walamma fatahu nde ɓe gudditi mata'ahum kaake mabɓe ɗe wajaduɓe tawi bida'atahum kalis mabɓe o ruddat ilayhim ene rutta fewde mabɓe qalu ɓe mbi ya abana e baabi amen ma nabghi holko min ɗaɓɓata holko min ɗaɓɓata baba holko min ɗaɓɓata oɗo lamɗo no teddiniri min ni pop e ko rokki min ko fof kadi rutti kadi o itti kadi kaali kadi o artiri kadi baba ma nabghi hadihi ma nabghi baba komin ɗaɓɓata hadihi bidatuna baba kalis men min nawno o nani ruddat ilayna o artirama e men o moni wa namiru ahlana te kadi koreji men ɓetanama jiggore keeɓi jiggore en keeɓi jiggore kadi kalis min arti baba ɗaccu min jaade min amen wona hafadu min ndena akanama min amen o wa nasdadu mbele min ɓeyda kayla ba'irin ɓetu ngeloba goota andi ko geloɗi sappo ɓe gadduno sappo kanko andi kanko annabi Yusuf o wattano yeeyoɓe mbaɗata ni yeeyoɓe hewɓe ɓe nunɗani hono bari en ɓe wona noon mbaɗirta kanko kala no yimɓeɓe poti hayso ka patron ko dimgal gotal tan tottirɗa so wona ɗum tan patron ɓe mbaran miskineɓe ɓe sa wi joni joni Abdoul Ndiaye joni wawi somade foof kañum goto yeytoya heddiɓe maaya kanko jaɓata ɗum ko gadduɗa kewɗa kaali fof ko sac goto tan keɓata sa milliardaire e sa miskine fof sac goto tan keɓata joni noon kanko annabi Yusuf ba makko o andi nani lamɗo o ko noon yeyirta ƴetti yimɓe sappo wi o jaaha beele gofoyɓe dimgal wona dimle sappo keɓe ɓesɓe joni ɓe mbi miñi amen o woppu min jaada min ɓeyde dimgal gonga wona sappo e goho wa nasdada kayla ba'irin anani wuruddalana samanu kalis men artirama law kana rajulan min awladi yaquba ma akramna karamatahu baba min gondiri Allah oɗo jeyɗo min ndi gawri hayso ko ɓiye wonno wawa teddinmi ko ɓuri ngal ɗo tedduna ay e ganda ko ɓiɗɗo woni ɗon hayso ko ɓiye wonno o teddinta min teddugal ɓurgal ngal ɗo oɗo teddiri min ngal fa qala lahum yaquba wiɓe ida raja'atum ila misra so on duttima to wuro to faqra'uhu minni salama son jeehi mbiyamo mbaɗa salminamo wa qulu lahu mbiyamo inna abana yusalli alayka mbiya baabi amen ene duwano ma wa yad'u laka bima awlaytana omo duwano ma ko dokkuɗa min ko baabi amen ne duwano ma hono ko dokkuɗa min ko ay o wi sa jeehi mbiyamo noon mbiya noon président wuro ngo qala baabiraɗo o wiɓe lan ursilahu ma'akum mi neldatamo wondude e moɗon hatta tu'tuni mawhiqan ha gaddanmi ahdi min allahi ummorade to Allah gonon onon pop la ta'tunnani bihi mo on gartiranammo illa an yuhada bikum so wana pilte ɗo yani ono fof mayon gadodiren on ahdi billahi mbiyon billahi alladhi la ilaha oɗon gartiram walla ono fof mbaren ɗon haala bon mbasana suuti ɓe jaabi kamɓe fof ɓe gondi ɓe mbi wallahi mamin gartimo ha ɗo so wona min mbare noon so min mbarama noon min garti en tan ala ko min mbawi hen falamma atawhu mawhiqahum
nde ɓe gaddanimo ahdi maɓɓe ɓe gaddi wondore ɓe gondi qala kanko Yusuf o bamu Yusuf wi Allahu Allah ala ma naqulu ko kalɗen ko mine mon wakilun kanko woni seeɗa o totti ɓe miñiraɗo Bunyamin yaade maɓɓe wa qala o wiya baniya hey mon ɓiɓɓe am la tadkhulu hoto naate wuro ngo hoto naatirengo min babin wahidin damal gotal andi kamɓe fof ko goto jibiniɓe te kadi keɓe yooɓe keɓe timmu de ɓe ngari e wuro ngo nde premier wiya ƴew ɓeɗo fof jiidi yumma ba wiya horo ko ɓe jooɗi jonon nde o neli Bunyamin nde ane wonde maɓɓe sakko korsa makko e Bunyamin oy hoto natire damal gotal caroɗe ɓe yo natire damal fewde godrom ɓe natire damal fewde guenade ga ɓe natire damal fewde caroɗe e beddaji he fof ɓasa ardude beddo goto wiye ɓiɗɗo goto ono fof ko goto jibi noon oɗo mbaɗe ɗum ɗum woni wadkhulu min abwabin mutafarriqatin natire damuɗe cariɗe damuɗe certuɗe li Allah yusibakumul ayn hade yitere hebde on wa ma ughni ankum mi wawa nafde gamoɗon e konngol am ngol min Allah hoddira Allah min shay'in hunde ko Allah hoddire mon ko kam ko kalmi ko hay hunde ala ko nafata hen so Allah hoddire guite memde on hay somi haali komi kumba haaltaki hatta gueɗe memde on gande hay hunde mi haal ɗum tan ɓi mi haal ɗum tan kono hay hunde to banggue hoddiro Allah ko mawmi hen a faami ɗon de min qada'ihi rafatan bikum sabu yurmade on tan ɗum kaldirmi ɗum kono wona haydara ɗum tagi o wi innal andi falsafe naɓe aɗa falsafe philosophique en ɓe mbi innal aina yamba'asa min aynihi quwwatan samiyatan تتصل بالمعيون فيهلك أو يثبت كم فلسفيان كوبي بمبي نتدو جوم انم به سكونا دار دو جيت جوم جيت o ma nelda yitere makko o waɗa hen sembe taw sembe nde ko tooke ngone yitere he yitere nde jokkodira e mo darata o so wi ɗum sut tan bonana he muɗum halko walla alhaali mum bana fa asbatu lil ayni ta'thiran bi nafsiha o wi kamɓe noon ɓe mbi yitere ne waɗi batte ene wawi bonnude kamɓe noon ɓe mbi o wi o huwa kalamun baɗilum oy ko fenani wona gonga yitere haydara wawa wadde wa atiqaduhu kufrun fidde kadi ɗum ne woodi kadi ko keferu sa fiɗi cukuña ne woodi tan anga keferu paama ɗum sukuña woodani paama woodani aslan piɓata so tawi hunde nde nanguima piɓata tan ko Allah woni ɗon ko wona Allah wawa tabitinde e neɗɗo hunde kala mo wona Allah la ko wawi tan ko Allah yujadu endaha kono laabi ha jom balaghe ko non mbiyata yujadu endaha kono laabi ha ay yitere nde sende wima sut ko bonata ko koɗo mayre ɗo kono wona kayre bonnata ko Allah way kono hoorema Moussa coodoya paracetamol jara fof foɗɗere nde hoore nde natta kono hoɗo wi ko foɗɗere nde itti sa wi noon ta woni tan kefer ko yujadu enda ha laabi ha o wi ko foɗɗere nde woni sababu celluɗa kono sellima ko Allah a faami pulaar oto wanma pelmal koƴ mayde ngereje wona oto warma ko Allah sabu oto ñande kana feere neɗɗo wasa mayde ɗon ƴeewata o wi ko fibde ɗum nde ko kufru paama ɗum kala ko hemma ya tawdu ɗon Allah kala ko dañƴa ya tawdu ɗon Allah hoto fib wonde aɗa liggo aɗa daña kaalis hoto fib ko liggotoɗa ko rokkuma kaalis ala rokkuma kaalis ko Allah ko dillinde sababu noon ɗum wiyete ko dillinde sababu kono liggade kay hokkata kaali sino gay ma samba ala fota hen kay ɗum meeɗi dartade ma samba meeɗi dartade wona ñalla ko rondade sakuji i dondi sak liggaki piiɗo tuufede liggaki demɗo liggaki ɓe dañi kalis wona liggue hokkata kalis ko Allah ɗum wiyete ko dillinde sababu ɓeɗano koya dillin sababu heddi ko acca e juuɗe Allah paama ɗum yujade enda kono laabi joom balaga en ko noon mbi e jaɓata ɗum e mbiɗen ko ya fib kam
koko dillinirɗa sababu ko rokkuma ko dañƴa ko kono hoɗo ya fip ko ma dilline sababu nde daña kono rokkata ko Allah sa ceerno e sa docteur fof hoɗo fip ko mbatta ko ɗum ala fip o dilliniri a dilliniri ɗum sababu dokko o noon ko Allah aɗay sa tawi Allah ñawi a maaji hay sa rinkima beegol ka mayo ha sa rinkima docteur a rinkima de a moɗi ɗum nder ma a mayat so tawi Allah ñawani maayi hay sa dillina sababu sa dillima ha sella jaalawol ma ɗum ko dillinde sababu wiyete koto tawnu Allah tan kala ko mbaɗɗa e aduna tawno ɗon Allah e paama yujade endaha kono laabi ha wona mbilew sellinta wona aya sellinta wona docteur sellinta hoto fiɓɗum o yiitiɗa du kufrun paama ɗum fiɓde ɗum ko keferu sa fiɓi tan ka keferu e paama ɗum faami usuliyankoɓe kamɓe ko noon ɓe mbiyata ɓe mbi kala nde piɓɗa ɗum tan kala nde docteur selma mbiɗa sinno wona o docteur mi waya tan wuti kefer saabu a fiɓi docteur ene wawi wurnude sinno ɗum kanko o wuura wasa mayde sanno ko ɗum wonno kanko o wasa mayde ko ɗon ƴewata gartata haqqille ma sa fiɓi ɗum tan ka kefer ko a dillin sababu noon Allah wiyen dillin sababu dillin wona wona ɗuɓala o mana haala ɗum yeeso ɗo seeɗa ɗo subhanallahi asri ɗo wiyata ɗo kanko Allah omo haala ɗon o wiya wonu nazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun hol ɗum ko lil muminina ko gumɓe ko ma gumande naña a gumat wonde ko waɗata ko Allah ene heen keɓa moƴƴere o wi ɗum ko qur'ana safrata kanko o wi ko qur'ana safrata qur'ana safra e neɗɗo ujunnaji tati rafi qur'ana rafiji gonɗe aduna ko ujunnaje tati e temedde tati e capan tati e tati tati goni cellata kedi fof sella qur'ana safra ko ujunnaje tati rafi qur'ana safra ɗin kala ko cafruɗa aduna so wona qur'ana sellata a tampino hoore ma jiiɗa fof jaaha ɓeydo tan ñawde temedde tati ɗi safara ɗumen ko leɗɗe tubakoɓe e leɗɗe ɓaleɓe capan tati ɗi safa hen sappo safra ɗum ko juumri hen sappo safra ɗum ko ñamri beldi aɗa yiya neɗɗo o wiya o ñawi o ñoodo bini kono so yeehi o wirnima ɗa seeɗa omo ñammine keeñe tan so ɓooyi tan o sellat ko ñaw ko heego wonduno wona ñaw aɗa yiya neɗɗo ko safra ɗum jogui rafiji sappo ko ma suume tan neɗɗo o so ñawi so wona o suumi kala ko safra sellata tati keddi ɗi cellata puydam a meeɗi cellude ñaw mayde sellata nayo sellata ɗiɗo tati gonɗi cellata kadi won sella ɗum rasulu sallah sallam fawi hen hadis mum o wi mallam yata saffa bil qur'ani la shafahullahu kala mo safroraki ɓurata Allah sellin ɗum nelaɗo Allah wi noon nelaɗo wi mallam yata saffa bil qur'ani la shafahullahu kala mo safrori ko wona ɓurata Allah sellin ɗum te Allah sellinta ɗum kadi paama ɗum kam kala ɓurɗo susde docteur on ɓuuri ñawde mbatta haqqille mi wiyani ya jaab watta haqqille tan kala mo ganduɗa tan hayso guiyal tan yiwma payata docteur mbiya ko dangereux tan a ɓeydiɓe ñawde saabu kamɓe kala koɓe cafnoɓe ñawnete paama ɗum kala ɗoɓe cafnuma ɓe ñawnete ɗon ko posoɓe jogui ɓe cafrata ɗo ɓe ñawna ɗo ɗum sifa mabɓe won rafiji nano cuuɗo e neɗɗo ala ko irtata ɗin rafiji so wona docteur neɗɗo o jibininte ko rafiji tati ɗin koye gamma garde ɗi jaltata e ma so wona ɗi jirguite koye nder neɗɗo ɗi goni so tawi docteur o ƴeewima o waɗima koɓe mbiyata analyse mi anda ɗum wiyete ko ɓe waɗima wicciti o ronki yiidema komo safra o jaɓata keɓe mawnikiniɓe jaɓata wasa yiide keɓe mawnikiniɓe o ƴeewete ha para o wasa yiidema ñaw o windanma ordonnance wiya pourtant noon mi yiyani rafi makko no noon aɗa wawi dañde oɗo ordonnance aɗa ɗum tan pour ay o yiiɗi ko ñawnudema famani ɗo yo yiyani kay an kadi ala ko windantuma so wona an ka ɗaɗi walla an ka muddu an bindanaɗo so wona ka muddu a fara sodde so wi o yiyanema rafi ya lawol ma so soodi wiyetto kayit nguel beddo cek o yiɗi ko ñawnudema o cooda ordonnance sa soodi ordonnance jara ordonnance o yiɗi ko dañƴi ko safre ma ordonnance o tawoya toɓɓel ngela lelino ngel ena ɗani ngel kam mbiyata microbe nane lelino ɗani faɗi ko ha findine microbe o joni so tawi rafi o naati e ma ɓaaƴa microbe o toɓɓa microbe o fusa ɗum ñawyel ngel so fusi saro e ɓandu ma on saha ñawa kono so ɗaccam moɗanima ha ma o uffinata kam pindi dam
keɓe sayse ɓe gandi ɗum e pindinto ne o naata e ma ñawa mbatta dañƴi keɓe cafre ma e ɓoyi mbiya aɗa wonde jabet so ɓoyi mbiya aɗa wonde tension so ɓoyi mbiya aɗa wonde hémorroïde so ɓoyi mbiya aɗa wonde rigueur perno hen buuɗe taw wodani ko ha ñawata Allah mo renaki ɓe mbar ɗum sa renaki ɓe mbarma sa renaki ɓe mbarma yuujade enda ha laabi ha faami wa azamu nafi'in fi ru'a min al ayni ko ɓuri wawde nafde to banggue ko neɗɗo ne moccoro to banggue yitere ko wiyete yitere ko so heɓima ko ɓuri mawnude hen ko ene moccore ko suwaratal muawwidatayn cimoje ɗiɗi muawwidatayn qul a'udhu bi rabbil falaq e qul a'udhu bi rabbin nas ɗiɗo ɓuri wawde moccorede kala ko heeɓi neɗɗo ko wiyete ɓaleɓe en ko mbiyata ɓaleɓe hay anka ka ɓaleje so wiyama ɓaleje nangui neɗɗo ceerɗo ɗum kay ɓaleɓe kay so ɓaleje nangui neɗɗo kay daɗata wi an ka ɓaleje bamma ko ɓaleje yuma ko ɓaleje nanguima hi aɗa daɗa e ɓalew kay wiyete on kay e mbi bayde ceerno Abdourahmane banaji meeɗino rafede e mbi ɓe noddoyi ceernaji goto bilejo ari jooɗi o mbi o bilejo wi ko ɓaleɓe wondi o wi ndende o daɗata tawi ko ɓaleɓe kam nanguimo o daɗata saabu min jangguinomo komi ɓalejo yummakko ko ɓalejo bamma ko ɓalejo e ɗum so ɓalejo nanguima ko ma o ko ɓuri mawnude e fenade ko wiyede yumma ñamima so tawi ka kaqqilɗo an aɗa jogui haqqille aɗa jogui xel wiyede yumma ko sukoña ñamima an haqqille jaɓa ɗum so yumma ñami tan ka jibinta yumma jibinma no jibinde e musde ni wonma reedu lebbi jeenayi jibinma muyninma ha enteɗa ha mawna maya wiye ko yumma ñamma i yummade leeli ñamdema koy o yummade kam cuguñagol ngol kawnigol kam yummani alama ñamata sowona an so tawi kay ka ƴoƴƴo ko fota jabde ɗum jeeya bile walla bile say wiyede ñamimo ko yummakko e bammakko ɓen ñamimo i yumma jibinma ettuma muyninma ha mawna yumma kadi to wona sukoyi ko ñamma Allah boni o yummana hoyi yumma kadi fonno ñamde guila de reedu ko mbasa jibinede sonko wawi kay o ñaami guila nder reedu tawi ka wona ɓoccode wona gonga a faami wona gonga ko fenade ko guite tan woodi neɗɗo jogui ko gueɗe ɗiɗi jogui ko ruuhu jogui ko rawan ruuhu so yaltema tan mayat allahu yatawaffa lanfusa hina mawtiha wallati lam tamut on ɗum ko ɗon tan wonata so neɗɗo ɗanima noon ene jogui ko yaltata kala ɗaniɗo ko rawan mum yaltata rawan yaltata e neɗɗo o ruuhu o heddo e ma ruuhu seddima yimi yoma tan amayat ala maslaha rawan o yaha ruuhu o heddo aɗa foofa gona e harde joni so rawan o yeehi rawan o yaha faya gabo walla faya farayse walla faya jaari haalda e mayɓe koyɗa mayɓe en jaaɗo woni Dakar en jaaɗo woni gabo en jaaɗo woni farayse en foof ko rawan waɗata noon andi ka an kam aɗa galeli rawan ma yeehi so rawan ma o yeehi hawra e rawanuji goɗɗi Ibrahima rawanu mo ari rawan o ari rawanu joni noon rawanuji ɗi woni hen ko kulɓinoji ɗin rawanuji kulɓinta rawan ma o ay so rawan ma o huuli tan ga gonɗa ga gulla ƴenƴeɗa gulla ɓe way haala o woni hen so lelimi jamma gulla ko rawan ma hulɓina so tawi no jomum hen saji faɗɗo wayno paɗɗiɗo ni waɗa wullude yimɓeɓe gara soɓe gaddi wileɓe ɓe so wileɓe gari ɓe jogui gueɗe ɗe ɓe mbaɗata ɓe mbatta koye jeeygol ko lekki watte koye jeeygol so waɗama e jeeygol ure so neɗɗo o urama ala mo yiyata so wona an nde wonno ko rawanma o yino wiya hafas woppam ɓe mbiya hafas ko sukuña ñamimo te hafas ay taran galle men jooɗi ene jangguina baydoyon mum i joni hafas to woni ha omon ga hafas woppam te hafas an to jangguina baydaji ɗum ne wona ɓeta i neɗɗo ne wawi ɗum wona gonga ko rawanma o yiyata rawanma mo yino jammanke o on tan o yitata so waɗama ko on tan ari kono hafas nan jangguina baydaji yaw kaariyel woppam ɗum heewi haalde ko bandiko haala yummakko walla yummakko cawdiɗo walla bammakko walla bammakko caw walla kaw makko somo haala o haalta goɗɗo o haala tan ko bandiko ɓuuri hewde haalde kala nanɗa neɗɗo wi kaari ko sukuña ko bandum
kadi kala nanɗa wiya ko suguña ko miskino Allah paama ɗum patron a meeɗa nande jogi keɓe ñaami kam a meeɗa nande Ablaye Wadde woppam a meeɗa nande ɗum nan ta tan ko miskino Allah kala nanɗa wiya ko suguña ko miskino paama ɗum patron nan wiyatake miskino suguña a meeɗa nande ɗum kala nanɗa tan kaari ñaami kam andu ko miskino Allah ceerno mawɗo wonta suguña lamɗo wonta sukuña i holno woni tawi sukuñagal woodi kay yahat tan sarot tan basɗo e gala fof kay won sukuña tan kono Oumar Ba woppa meeɗa nande wonno ko patron rawan mo arata miskina Allah ne yurmini ceerno so ɓooyi eɓe jogii goɗɗum wiyete ko dar ɓokki lekki ɓe gunata ko jofe mbabba alani mbabba de jofe mum rugge ha ɗaata wadde e lekki he so ɓe jarɗima ɗon mbawɗa ala fof a tutat tan hayso tuuti woni ko nder ɗum ɗo ma yaltat sa tuuti ko keɗɗe tew yaltat hayso ko jofe nayyi sa ruggi do jofe ɗe a waɗi ndiyam tan wonta heɗ rendat yon noon tuuta kala ñammina ɗum tuutat sa tuuti ɓe mbiya o tuuti hen kande o tuutnama a faami famat so tawi ay ɗiɗo peɗel so nduɗo feɗe no manqui ngol ɗo didol tan so bileji ari ene ƴeewma watta ko ni wiyatma ko ya wanni peɗeli ma ponda sa fondi ngol nduɗo feɗedu hodda ndu e didol ngol ɗo so sawdodirani tan so tawi ndu tellima seet tan ɓe mbiyata ko aɗa wonde ɓaleɓe so feɗenu ndu ɓurti dow ɓe mbiyata ka sukuña so feɗenu ndu sawdima didol ngol a wona haydara a wona sukuña aɗa ɓe mbiya aɗa laaɓi noon ɓe ƴeewirta laaɓɓe ɓe mbiyata laaɓɓe tan ko mo bamu yumu kumana kono kamɓe wona noon ɓe mbiyata laaɓɗo ko mo ganduɗa kala mo wona sukuña ko laaɓɓe ɓe mbiyata ɗum eyyi joni ɓe gandita kono mbiyami ni tan so ngol ɗo didol manqui an aɗa wonde sukuñaɓe so ngol ɓurti an ka sukuña so ngol sawdima a wandani sukuñaɓe a wanda a haydara a wandani paama ɗum maɓe mbaɗe noon ɗum ko bilew e paama ɗum ilmu kulli shay'in afdal min jahilihi e ɓuuri faami o woni noon kanko baabiraaɗo o wiiɓe mi haali ɗum kono ala ko mbawmi nafde ona e huunde anani de masalan e hewdira Allah anan inil hukumu wonani ñawore illa lillahi so wona ko Allah goto alayhi koye Allah tawakkaltu bakkilimi wa alayhi koye Allah falyatawakkalil mutawakkiluna wakkiltoɓe sene bakkile o bakkile Allah saɗa wakkile Allah pofta walamma dakhalu de ɓe naati min hayso amarahum no yamirirnoɓe abuhum ba mabɓe ɓe naati eɓe ceerti ma kana yugni anhum laataki noon kanko baabiraɗo o omo wawi nafdeɓe min Allah hoddira Allah min shay'in e hunde ay ɗum ɗo wonani illa haaja tan so wona ko alhaali tan fi nafsi yaquba e nder fittaɗo annabi yaquba ko haaju tan e nder fittaɗo makko o haal ɗum tan ko muño haqqille makko won hen tan kono wona gadaha o muuyi ɗum tan ɗum o muuyi ɗum haalde tan kono hay hunde wa innahu kanko oɗo annabi yaquba la zu ilmin ko joom gandal lima allamnahu ko min gandinimo walakinna actara nnasi ay ko heewe heefereɓe la ya'lamuna ganda longingol Allah e jiyaɓe mum walamma dakhalu ala yusufa nde ɓe gari galle e yusufa awa ilayhi akhahu tappi e makko miñi ko o nani ɗum woni lam yakun tafarruquhum dafa'an min qudratillahi shay'an lakin hajatan fi nafsihi gadaha wa yadful ayni anhum allati anani de ewa kana tusibum enda dukhulihim mujtami'ina fa in tafarraqa fi dukhuli dafa'aha bi iradati llahi wa wande fami o mo andi to Allah ene longini mo so be naadi e be ngoni dental yitere heɓat Allah ene longini mo so be naadi e be certi yitere de heɓata ɗum addini mo wiide non fami ko Allah longini mo ɗum andini mo ɗum e ɗum mo waɗi non woni noon ɓe naati wuro ngo nde ɓe ngari nde qaalu ayyuhal maliku ɓe mbi ehey ma lamɗo haada aquna alladi amartana an natika bihi oɗo woni miñi amen mo ñamiruɗayo min gaddane o faqad ji'inaka bihi min gaddanimo omoni min gaddanimo omoni faamide nde ɓe gaddimo nde
o wiɓe ahsantum on moƴƴini wa asabtum on pewni satajiduna zalika indi minne ko mbimi on ko on tawɗo am ɗo summa anzalahum o jippiniɓe wa akrama nusulahum o teddini jipporde maɓɓe summa adafamo hottiɓe wa ajlasahum kullu ithnayni ala ma'idatin kala ɗiɗo fof o waɗani ɗumen palat tew jooɗi ene ñamda kala ɗiɗo o aɗan koɓe sappo e goɓe telat parɗiɗo fof parɗiɗo foɗɗiɗo fof palat ha heddi bunyamin goto donc mo jooɗodi e palat fa baka bunyamin wone wayde kanko annabi yusuf o wi ko goyata o wi goyanmi law kana akhi yusufa hayyan la ajalasani ma'ahu sa yi ɓeɗo goo fof nan jodde miñum minne mawnam yusuf sene wurno mami jooɗoto e muɗum yusuf woni ɗon kono anda kanko fa qala lahum yusuf mon huccite mawniraɓe o wiɓe laqad baqa hada wahdahu ngel ɗo gotel heddima fa qalu kana lahu akhun fa halaka e mbi omo joguino mawni ko maayi ko ɓoy qala lahum o wiɓe kanko yusuf fa ana ajlisuhu ma'i ɗaccemi wadde mi jodda e makko mi ñamda e makko fa akhadahu o nangi cukalel ngel o yaade mum bunyamin fa ajlasahu ma'ahu ala al ma'idati o jooɗode makko e lahal makko kanko yusuf o ñamde makko wa ja'ala yuwakiluhu o wone ñamodirde ñamdude makko omo ñamdude makko haalnanimo noon falamma dakhala al-leylu amara lahum bimisli dhalika ne jamma ari o wi ɗiɗo fof yo lelode diwa bunyamin kadi heddi ala mo lelodi o wi goppen wadde o lelode am to bertetiram to jaadami o neldo yusuf yaade makko ɓe lelodi yusuf ƴettamo urnomo wonay urnademo ene urno e makko hendu bamum hatta asbaha ha weeti فلما أصبح قال لهم إني أرى هذا الرجل وحيدا ليس معه ثاني أودو ميكو غوتن على موندر أيوة جوني فأنا أضمه إلي فيكون معي في منزلي أتيام ود أو وند أنت قلم توتن ها باين هود ويا مودن ثم إنه أنزلهم وجبني وأجرى لهم الطعام ودمني من يامد فقال روبيل ما رأينا مثل هذا من ملايين غوركو ويني موجود كل غوركو موجود ولام دو موجود فلما خلا به nde o yewde bunyamin qala lahu yusuf wiimo masmuka indema cukalel no mbiyata qala bunyamin min ko bunyamin biyete qala fa hallaka min waladin won ɗiɓɓe jogiɗa qala asratu banina mboɗo jogui ɓiɓɓe sappo worɓe andi o yiyata ko cukalel kono wona cukalel nde wonno duuɓi mabɓe ne mawna andi guurowo duuɓi temedere pawɗi on ɗon ne wawi yiyede tan wiya ko cukalel taw ko mawɗo oye mboɗo jogui ɓiɓɓe sappo qala yusuf wimo fa hallaka min akhin li ummin aɗa jogui mo jiiduɗa yumma qala kana li akhun mboɗo joguino mawniraɗo ni wi yusuf fa halaka maayi ko ɓoy qala yusuf wimo atuhibbu an akuna akhaka badalun min akhikal halik aɗa yiiɗi mi wonta mawne mi lomtonoma mawne mayɗo o qala bunyamin wa man yajid akhan mithlaka hol bawɗo dañde miñiraaɗo walla mawniraaɗo hono ma ayyuhal malik mi wawa dañde ɗum ko somi dañi ɗum kadi ala kalami kono noon hay sa woni mawnam ne lam yalid ka yaquba wala rahil ba ma wona yaquba yumma wona rahil sa woni mawnam ne kadi mankatta tan fa baka yusuf alayhi salam yusuf woy wa qama ilayhi ummi feewe makko kanko miñiraaɗo o wa anaqahu danodire makko wa qala yusuf wi inniya ana akhuka ana faami ɗum woni walamma dakhalu ala yusufa awa ilayhi akhahu o tappi fewde makko miñi ko o anani qala o wi miñiraaɗo inniyano min ana akhuka min komi mawne mayɗo o fala tabta is oto suna bima kanu koɓe laatino yafaluna ɓe golla koɓe golluno ko oto suna hen hay hunde oto hunde suna koɓe kasidi en ko oto suna hen haydara ndewa haali ka haala kaabu wi lamma qala lahu yusuf inni ana akhuka de yusuf wimo inni ana akhuka min komi mawne qala bunyamin ana la ufariquka wadde en ceertata hankanti hinema en gonta sertu fa qala yusuf wimo ala kada alimta irtimama walidi bi a majjani baba sunnumu sune am o so fa ida habastuka indi isdada ghammuhu so tawi mi woppimo ɗo a hayti yaade baba ɓeydo sunade ɗum noon a hoota tan jaada mabɓe wala yumkinuni hada illa an asharaka bi amrin fazi'in
mi wawata hettudema ɗo so wona mi waɗa e ma hunde nde ganduɗa ko hulɓinide seeɗa nefinide eywa wa ansibaka ila ma la yuhmadu mi askitine ma ko yettaka ko moƴƴani nden mbawno hefdema fa qala la ubali miñiraaɗo wi min mi loɓɓinaka ɗum ifa alma badalaka kala ko feeñanma wat fa inni la ufarigo ko gandumi ko min kam en ceertata tan qala yusuf fa inni adussu sa'i fi rahlika joni jinmi ko ɓetirgalam ngal mi suuɗa e nder dimgal ma he on saha so on jeehi summa unadi aleyka bisaragati eywa mi ewno e ma guyka mi wiya a wujjili ahtala fi raddika baada idlaqika beele mi fewja pour garta caggal nde jaaɗo andi annabi yusuf en ñawore misra e ñawore kana ana jiida sharia ñawore kana ana kanko yusuf ma andi to leñol mabɓe to wuro mabɓe to kala gujjuɗo so nangama ko hen jeytete yata kanti ko ɗon jeytete kamɓe noon ñawore mabɓe ga misra ga gujju fof junggum taƴete joni noon yusuf yiɗi ko fewjude beele ɓe ñaawa e makko ñawore wuro mabɓe ɓe mbasa ñawde e makko ñawore wuro yusuf famin mbimini o wi fafa alma siita kala ko jiɗɗa wat ɗum woni falamma jahazahum nde o ɓetani ɓe ɓe jahasihim e ɓetirɗe maɓɓe jaala sigayata o waɗi ɓetirgal ngal ko libar kanŋe ko libar o ɓetir kanŋe ɓetirgal ngal ko kanŋe tugulla ko kanŋe o waɗi ɗum fiira haade akihi e dimgal miñiraɗo summa azana noddi mo azinu noddowo jeynowo noddi caggal nde ɓe jalti ɓe jeehi haɓe goɗɗoy sukaɓe gabbiɓe mbi ayyato al iru Eehey mon sete innakum la sariquna kono wuyɓe de onon kono wuyɓe de qaalu kamɓe ɓiɓɓe annabi yaquba ɓe mawniraɓe yusuf ɓe wa aqbalu alayhim tawa ɓe kuccite wajiɓe ɓe dartiɓe kuccite mabɓe ɓe mbiɓe maga tafqiduna holko katti ɗon qaalu ɓe mbi nafqidu minen min katti suwa almalika ko ɓetirgal lamɗo o wali man jaa bihi ene woodani gartirɗo ɓetigal ngal himlu ba'irin dimgal ngeloba kala gartirɗo ɓetigal e amen wi amen rokke dimgal ngeloba wa ana bihi zaimun min woni wakilu ɗum kala gartirɗo mamin dokku ɗum dimgal ngeloba te ko min defi ɗum kadi mam tottu ɗum qaalu koreji yusuf ɓe ɓe mbi tallahi min gondiri Allah wallahi minen min gona wuyɓe min jogorani wujjude min jibinta gujju wallahi laqad alimtum oɗon gandi ma jiina min gardani wuro he li nufsida fil ardi pour min bonne leydi wa ma kunna sariqina min gona wuyɓe min gonta wujju qaalu noddoɓe ɓe hon abbinoɓe ɓe ɓe mbi fama jasauhu holko woni jobdi gujjo in kuntum kasibi so tawi ko kalɗon ko on peni to diine mon onon sariyaji mon holko woni jobdi so on nangi gujjo ko joɓoton ɗum ɓe jiɗi ko ɓen ñaawa ɓe jiɗi ko ɓen ñaawa ñaworu men qaalu kamɓe ɓe mawniraɓe yusuf ɓe mbi jazauhu jobdi gujjo to amen minen ko man wujida fi rahalihi kala ko wujja ko mo tawa e dimgal mum on woni jobdi ko huwa ay gujjo jazauhu gujjuɗo o jazauhu woni jobdi guyka ka gujjuɗo o woni jobdi guyka ka ni minen min ñawirta kazalika nde ñawore ni minen najzi zalimina kala gujjo ko ni min joɓirta ɗum ɓe mbi bisimilla wadde minen min mbatta ñawore amen ko ñawore men min ñawata bisimillahi minen kam ñawore amen ga so wujiri jummu taƴede ono noon ñawore mum ko gujjo heddade nokku he bisimilla garte ɓe garti nde ɓe jetti raddu min al makani alladi lahigahum fihi jamaatul malik to dental lamɓe o heɓtinoɓe to ɓe guitta toon ɓe garti on saha fa bada o fuɗɗori kanko yusuf bi aw iyati ɓe gendukeje maɓɓe o woni yiilade haɗi mo adorade gendu gawel miñiraɗo o ko haɗi tumede nde wonno kamɓe gonti o adori dimle maɓɓe o woni yiilade dimle ɗe o ɓeta dimgal kamɓe mawɓe fof ha gasa fodde dimle sappo dimgal fof o limni o ɓeta ha gasa o yiyata hen summa yastaghfirullah o wi astaghfirullah imma qazafahum bihi ko takkiɓe ko ila an wasala ila rahli bunyamin haw yette dimgal bunyamin
فقال ما أظن هذا أخذ شيئا مسكان سونكو قال له مسكان أو مسكان دا جه كان دال قاس جه دال مسكان سون وجه بيلا نو من جبان do kay dimgal makko ko e hoore mo yilo a yidi mo dimle amen dimgal makko a yilo sabu so min sa yilaki beda ko min ngujji dum non yilo tan min jaban non cali wallahi la natuka hatta tanzura fi halihi min ko parasana jeewa sabu fa innahu aryabu li nafsika dum buri labde fitaruma wa anfusina dum buri wadde labde pitale men be kabbiti dimgal makko falamma fatahu mata'ahu wajadu suafi de be kabbiti dimgal ngal tan be tawi libere ngel ene hakkude dimgal he tan gulali gulli way heeli o ɗum woni summa stakhrajaha o yaltini dimgal o yaltini ɓetirgal ngal min wi'ayi e gendugel akhihi mini ko o allah wi kadalika nde feere kidina min pewjani li yusufa min gandinirimo ni min longinirimo ni o fewji nde ɗo feere ma kana laatanoki yusufa li yahuda akahu o laatanoki oma nanga miñiraaɗo o watta ɗum jiyaɗo so wujji fi dinil maliki e saria lamɗo o saria lamɗo o wona ɗum woni toon saria lamɗo ko jungo taƴede ono ɗum ɗo noon ko ni tan illa an yasha allahu subhanahu allah haji ko allah hajirini allah bi narfa'u e min ɓamta darajati darajuji man nasha'u min bela wa fawqa kulli zi ilmin ene dow kala joom gandal ene toon alimu gandu kala joom gandal gandu nan dow mum ko jogiɗa ganda fof on daɗɗoma ha yetti allah goto woni mo daɗaka kala mo wona allah won daɗɗo ɗum ni rewe sa andi ɗum ni ganda won goɗɗo dow ma ha yetti allah noon daɗɗo ɗum en jeeyi walla meɗi yiide falamma akhrajaha minhu nde weltini anani dey ɓetirgal ngal e dimgal miñiraaɗo o nakasal ikhwatu ru'usahu min al hayayi kamɓe kam fof ɓe turi goram ɓe kecci ɓe kersi ko fof waɗini hoore turi saabu gacce wa aqbalu ala bunyamin ɓe kuccite miñiraaɗo o yalumuna ɓe ñiŋa ɗum wa yaquluna lahu fadahtana wa sawwatta aw wujuhana a hertinimin a ɓawlini jeese amen yabna rahil e hema ɓi rahil ma zala lana minkum bala'an onon ko ni tan gonnuɗon amen ane mawne maayiɗo fof ni tan gonirɗon yusufne dari noon oyi onon ko ɗum tan woni jikkuji moon ko ni tan gandirɗon tan ko guyka on kala nde min jaade mon on gacce pawton min faqala bunyamin ne jaabiɓe bunyamin kan andi ko mawnu woni ɗo bunyamin jaabiɓe wiɓe bal banu rahil ma zala lahum minkum bala'an ɓiɓɓe rahil ne kay e mon ko jarabuyaji tan ko jayiyaji mon tan sabu zahabtum bi akhi fa ahlaktumuhu fil bariyati mawnamo on nawi ɗum jeeri on mbari ɗum on garti ɗum woni jikka mon inna alladi wada hada suwa fi rahali huwa alladi wada al bida'ata fi rihalikum ay mi ɓe paman tan kono ɗo joni e mbawno famde ko kaltuɗa gasi o wi tottiɗo on kaalis o kaalis mo gartirɗon o ñanden nde garɗo nga somade on gartiri kaalis ne garɗon ga somade koɗɗon wuuro men gartirɗon kaalis mo comoriɗon o gujjuɗon mbattuɗon e sakuji o ƴettuɗo kaalis waɗe sakuji gartirɗon o ƴetti ɓetirgal ngal waɗe saka may wona ko Yusuf ƴettuno kaalis watte e sakuji men on Yusuf kadi ƴetti ɓetirgal ngal waɗe e sakuji men o salima haalde kono noon paamowo ne wawi famde inna alladi wada a ƴettuɗo kaake waɗe kaalis o artiri gartirɗon wuuro men ƴettuɗo kaalis watte sakuji mon o ko o ƴetti ɓetirgal ngal waɗe saka men andi komɓe joni haqqille mabɓe nangi ko goto mabɓe waɗata ɗum goto mabɓe wujji kaalis o artiri toon ndeke wadde goto mabɓe ittata ɓetirgal ngal watte sac makko kanko kam mo andi ko mawniraɗo o omo andi ko o wanno noon o watti joni o deƴƴi faamide Yusuf nde deƴƴi tan gaaluɓe mbi in yasri so wujji o ko bunyamin kamɓe ko ni tan woni alhaali maɓɓe ko jikkuji maɓɓe mbaɗi sabu faqada saraga wujjino akhun mawni ko min qabli ko adina Yusuf wujjino holko woni sababu ɓe mbiyata Yusuf wujji ko beke ndo ko kanŋe jalan kanŋe tanum ene jogino tanu yummum bamum yummakko ene jogino jalan kanŋe
o mo ara galle taani ko noon mo fije ɗon o tawi ɗon jalan kanŋe o yiiɗa taani ɗo rewa jalan o wujji jalan o nabi taani ɗo kiiri jalan tawa ko kanko nawno o naɓiri noon ko taani ɗo hade rewde jalan kanko waɗan guy ko faanti hen ko kandu ko ɓe mbi in saraga faqat saraga wolla huɗum kam so wujji kam ganda mini ko wujjino ko adi mawni ko wujjino ko adi o wi lamma akhraja suwa'a min rahli bunyamin nde ɓe jaltini ɓettirgal ngal e dimgal bunyamin iftadaha al ikhwatu kamɓe mawniraɓe ɓe kersi ɓe turi koye mabɓe fa qalu tabri'atan li sahatihim saabu hisnude koye mabɓe ɓe mbi in yasrik faqad saraka akhullahu min qabl Yusuf kañum ne wonko jaboto kono Yusuf jaboto koye ɓernde mum jabata kaɓe nana fa asarraha Yusuf faqad saraga akhullahu min qablu Yusuf wa qad saraga li abihi ummihi sanaban min zahabi fa kasarahu li alla ya'buduhu fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahu Yusuf suude nder hoore mum feññinanaɗi ɓe holko Yusuf wi wi antum sarru makana ono kay ɓuuri bonde nokku ko mbaɗɗon mawni ko oko ono kay ko mbaɗɗon ko ɓuuri bonde Yusuf noon haali ɗum ko sees less haaldi Yusuf suuɗi ɗum ko nder mum miiɗi wi gandumi ko mbaɗɗon mawni ko on nawi ɗum ladde on pii ɗum on beddima ɗum woyi ala fof ko on mbaɗani ɗum kay ko mbaɗɗon mawniɗo koye ɓuuri bonde ko waɗi on ko wallahu Allah a'lamu kanko ɓuuri andude mimma tasifun bima tasifun ko ciforɗon o haaluɓe ɓerde makko haaluɓe mbimo ya ayyuhal azizu ehe ma lamɗo inna lahu aban cheikhan kabiran kono noon ko adi aɗa wiide ni on koɓe gadi haalde nde ɗum ɗo ɗum yalti ha paari hankanti wuuro fof woni wullude yeeyi gujji gadi ba rawbil mawɗo maɓɓe o biden rawbil o tikki yen yaas lidalika wa kana banu yaquba ida gadabu lam yuɗagu ɓiɓɓe yaquba so goto maɓɓe yen yaas hay goto wa nangude wa kana rawbil ida gadiba lam yaqum li gadabihi shay'un so tawi o yani yas ala bawɗo nangudema hay goto wa kana ida saha alqat kullu hamilin hamlaha ene ida sami'at sawtahu kanko oɗo rawbil so yani yas so haaci wuri o yeey no jano yas waɗat ni kala gonɗo reedu e nder wuuro he so nani sawto bosat wa kana ma zalika ida massahu ahadun min wuldi yaquba yaskunu gadabahu ɓiɓɓe yaquba so wonta hayso ko taniraguel yaquba so memmi tan yaas o nattat kanko fof e forde yaas so tanum yaquba ene ɗon tan so memmi tan nattat fa qala rawbil wa kana awwal ukhwata wiyama kanko ɓuuri ɓe sembude kanko ɓuuri ɓe tidde on wiɓe ala ko sam'un way noon fa qala li ikhwatihi o wiyani mawni ko en ɓe eɓe daari o wiɓe kam adadul aswaqi fi misra wuro ngo no foti jeereji gonɗi hen qaalu asratun ɓe mbi ko sappo jeeri sappo woni wuro he qala ikfuni antumul aswaqa wa ana akfikumul malika aw akfuni antumul malika wa ana akfikumul aswaqa o wi gueɗe ɗiɗi mbatten onon fof jahon janoyen yaas e jeereji he bonnon jeereji ɗi min goto aldo kam e lamɗo e gardeɓe mum mi yana yaas mi bonna ɗo so ɗum ala min goto mi yeri yaas e jeereji mi bonna ɗi onon jahon kaɓore lamɗo e soldate ɗum kepten miñiraaɗo force naften mi bisimilla ala sam un mawɗo goto e mabɓe kamɓe Yusuf kay gana jooɗe kañum Yusuf ko président nana jooɗe diwa kañum koɓe fewjata ko wayi ɗum kono sondel midi ni enen ɗi mbawa ɗum tan o yetti kanko rawbil o dari o wi ayyuhal malik o wi lamɗo lataruddanna alayna akhana aw la ashayanna sayhatan la yabqa bi misra imatun hamilu illa wadat geɗe ɗiɗi batta tottita min miñamen min nawmo joni joni force so ɗum ala mi haate wuuro he kala debbo cowinoɗo wuuro he bosa ko ɓurama fof mbaɗa Yusuf yeccitaki mo ni Yusuf cikkata ko haala koko Yusuf tinani ni won ko haali wa qamat ɗo haaldata Yusuf ɗo tan dari kullu si'ratin fi jasadi kala leeɓol gonnugol e ɓandu makko dari leeɓi ɗi jalti comci makko hatta harajan min siyabi ha yalti leeɓi ɗi juli comci ɗi jalti boowal dari ciifi ni no mbaɗoɗo waɗata ni fa qala Yusuf libnin sahirin lahu Yusuf jogui ɓinguel tokkoñillel tan bawguel yaade tan o wi Yusuf lengel ya memma oya
hakkille makko haaji tan cukri gel takki sara makko no wagge makko tan yaso o debti tan famasa hu akhadha bi yadihi tan cukri nangi jum makko tan detti o wi falamma masaw sakana ghadabu cukri ngemi tan tikernet faga wali man masani minkum hole mon memdo woni wiidi mawna miñiraaɓe makko ɓe hole mon memdo won memdo do de yembi ala koy wallahi ay goto amen memani lam yusika minna ahadun fa qala raw bil inna hada badu min badri yaqub wodri Allah geldo cukre ko bibbe yaqub je sabu gel siraji fa kadi basanen ko o yen yas lawol dimmol do yen yas lawol dimmol fa qama yusuf ilayhi yusuf ummi jaar gon fayto makko fa wakazahu bi rijlihi yusuf wim petal tel wa akhadha min yadihi jaggi jungu makko fa waga ala badi mo zido ka o yene de yusuf dare do makko wa qala la yusuf wibe antum ya masaral abraniyina tazamuna an la adan shay'un minkum asadda minkum odan ngaajo hay goto ala buddo on tit ana dum ngaajo onon abraniyen ko ciko ala neddo wayo modon do non so ko jiddo fo gaddon mamine mbayo dum ngaajo do ala bawdo fi don kono kala mo gaddon mam fi do hay mayde ngel falamma ra'aw ma nazala bihim hankadi be jii ko jippe mabbe ko wara aw alla sabila ila al khilas be gandi hankadi boccidde miñiraaɗo lawol ala khata be jenkini wa zallalu be koyfini wa qalu ya ayyuhal aziz inna lahu aydo be jambini be bi ya ayyuhal aziz ehe malam inna lahu aban shaykhan kabiran ay o mo jiida o mo jigi baba neejo okos kadi ni yidimo ha burti bim oya mayi ene jaggimo kanko so min goppimo do baba way mayde de baba amen way mayde joni min jidi fa khul ahadana makanahu nanga goto amen batta dum maccudo won ko mo min jaada makko inna saw minen naraka min jima an minal muhsinina koy moddinbe golle jeena an golle ma fo de moƴƴi kala yusuf jaabi wi ma azallah bodo moli allah e wadde dum an na'khudha illa man wajadna mata'ana de min nangata so wana mo min tawi kaake amen e mudum illa man wajadna mata'ana indahu mo min tawi kaake mum kaake amen e mum on tan min nangata goddo min ngala mo ha jeela don ay o wi'ani gujjudo sabu rentade fenade o wi ko min tawi kaake amen e mum o wi'ani gujjudo kaake amen o wi'uja o wuji an dum tawi o wi'ani gujjudo o wi ko ay taharruzan min al-kadhib sabu rentade fenade o wi ko mo min tawi kaakel amen e mum innano minen isan so min nangi goddo ko wana kam la zalimuna ko min toñbe de min batta